Gayni. On jaaraama. Tana ala kon baaba. Ko ɓiɗɗo mon o. Ɓiɗɗo mon o. Allahu akbar. Ɓiɗɗo on o waɗi on ɗum kadi. Conci am ɗi o ƴetti ɗi. Ɓiɗɗo an on ko conci. Depuis min mi anndi on, depuis yo mi didi on e leydi. Ko ɗuma gooto, ko bakutiru gootiru min mi hiiri on. Ay nata lan on no ƴettuma conci few. On gayni. Nani on woni no santere ɓe ka. Ko mi wii conci am ɗi ɓiɗɗo mon on jogiti on. Ah, baaba jooni anndi ɗo o huɗaaɗo yenne lan e laabi. Mi woni huɗaaɗo quoi. Non, c'est bon. Ko mi woni huɗaaɗo on ka. An tigi ɗa anndi grand mi yennata mala renti bala on. Grand. Dare yeeso an kam yiyata on ɗo, dare ɗo. Ɓiɗɗo mon on no jogani lan conci. O yehi ka suudu o mi lumo mo fokkiti so. Jooni non o yehi ka so o artiral conci ɗin, pantalon gooto e dolokol bodiwo e ɗiɗo e paɗe. Walla la metta ko ƴetti konto. Problème ala grand tappi an non kono anndi. Non on si mi nangi on, on mami. Ay nata on ko min heɓi on. Ko e reedu on, ko reedu nen makko o yalti. Hi? On gayni wakungo. Non, ɗum ɗo, on gayni. Mi wi'i, ɓiɗɗo mon on conci ɗin, ko honno mi woni hettirde ɗo jooni? Ah, ɗo. Ɗo waray ko ɗi tati, baaba. Mi wi'i, on anndi on heɓu mo on nehaali? On anndi ɗum ka? O ne'i de ɓiɗɗo am. Ndaaro misila wonde ko en fondu. O ne'i ɓiɗɗo am. E ka. Anndi en haɓay woni? Problème ala. Baaba, ko honno faalira? Ko honno mi faalira ko yo jonna mbuuɗi. Mi yaha mi sooda conci ɗin non, parce que mi memetata ɗi. O wuppini ɗi kama wani. Mi yigoy. Et puis mi anndi ɗo a addi po. Ko onon ngol non wolande. Wona pagay non. Ko si ko ɗon. De ko ɗon woni kay kon ɗo kesi. On faala pompude? Oy, oy, oy. A yetta mbuuɗi maɗi. Awa, may jooni. Kono noon min ni na ɓantiɗa mo fren. So on noddi ɗo jama, ko hakkunden e Allah, ko hakkunden e Allah, en okkotiray. Mi wolaaki si non enani on. On nani India? Voilà. So on wolti ɗo e mum. Nange noppi ɗin. Nange noppi ɗin. An kadi a waɗay lan. So on wowliti mo. Ndoggo. Ndoggo waray lan. Nange noppi ɗin, pompe. Pompe, ay ɓerna mbutta, pompe, pompe. Ano pompe. Ay, tanga pompi. Ɓante. Min ko vélo mi jogi. Si mi pédali, mi sifli, si mi pédali on few. Nange noppi ɗin. Allah. Ndobbo huɗaaɗo. Ndobbo alkaaɗo. Allah alki fii ma. Kono, pompaaki. C'est bon. Jooni miɗo waɗde musique am. Billahi. Miɗo waɗde musique am. Pompay. Na? Nanaali? Waɗu musique, ko waɗu musique. Awa, ano. Jooni. Ano non si ko ɗon ɓuran bandiyaga, ano ɓiɗɗo, on non non si mi nangi mo ne. Sûreté ma, ɗum ɗon sendaali mi. Ko pular amo ton ka ko rap? Mawɗo goɗɗo o mema yalla. Min ko pular ka ko rap? Waɗu pular, waɗu américain ɗiɗi. On non. Sigo ko amata kon. Sigo kam yamata kon ka. Sigo ɗin non no heewi ga. Anndi min siko ni goy miɗo waawi muñanaade ɓiɗɗo mon o. Si mi yami a muña. Ay, ay. Amo ngami yo to quoi. Ouais. Et puis ara ko yo ndaara. Voilà. Voilà. Ɗo on ani taw dolo. On ani dolo. On dari. No manki tumba, tumba. Dolo ko ngamu ɗon taw. Tumba. Tumba. Et puis on ala wadde page combien kay ɗiɗi. Adi e ngaɓay. Ande min ko ni mi wawiramo. Voilà. Darto ɗo. Darto ɗo. Voilà. Merci. Ara ko jala jala. Voilà. Jooni noon ko yo nuure kadi. Nini on, on nuuray ka on nuurata? Nuure. No imam ɗo mo nuurata, nuure. Allahu akbar, on ɗon a wari lan ɗo baaba. On wata bunduji on, on ala, mi andintin on. Awa nuure. Inna lillahi wa inna. Mini. Mbarira beeti bame. On wata nuurugol? Mi nuura, mi nuura, mi nuura, mi wondiri Kamilu mi nuura. Nuura, on waccol lan kadi quoi. Aljanna direct. Maake innde mon nden. Maake innde mon nden. Ko Faal min ne ko. Faal ɗum ko cigarette. Ha? Faal. Faalu baaba, yo Allah naadi aljanna. Faalu neene, ɗum a naati aljanna. Ɗum ko on waɗu ni. Ni, ni watte. Ni. So on kelli on, ko on wareteeɓe janngo e 9 heures. Awa ɗuman mo. Faalu baaba, Allah naadi aljanna. Faalu baaba, Allah naadi aljanna. Debbo neene, Allah halkima. Ndaro amini lan, amini lan. Debbo neene, debbo neene. Yaay, en muñike man. Ñande noon fottude wo ko 20. Yaay. Awa hannde si mi nangi debbo. D'accord. Si mi nangi. Non, debbo. Min yo yaw. Haala mi faalaka, yaay. Awa si mi nangi debbo. Yaay. Si mi nangi debbo hannde. He, subhanallah. Biran heɓi 25, kono huɗaaɗo alaa e ɓen ɗon fof. Ayi, kunji mum, mi ƴetta, o lanndoo lan mbuuɗi, mi ƴetta mbuuɗi, mi jonna mo. Ha, min kadi mi lanndoo mo faale an on, o waɗa lan boko baga. Anndi kanko mo sikkude min ko mawɗo huɗaaɗo. Min naa mi mawɗo huɗaaɗo, min mi huɗaaka. Et puis kadi, o yiltoo kadi, o forma toppo o hoora on, immina kadi ko piyammi. E, subhanallahi. Totti no waawi ndiyan arna hulɗan ɗan. Kono si Allah jaɓi, si Allahu lanɗo on jaɓi, hakkunde en Allah taw lan kala ko o keti haa mi waɗi mo kep. E, nde ñande o wulla e gisi. Wallahi billahi. Ɓa ko ma tun mi hendo, ɗum ɗa ma mi hendo. Kono mi hendo to poore ñebbe kum few. Anndi jiwoy koye hannde. Golle maɓɓe o ittingol jama o. E sikka nandi haray kamɓe. Ah, subhanallahi. Woni ko ma. Kono noon. Anndi, sabi min ko, sabi ni anndi mi arɗo waare a wallintalam ɓen, min mi yiɗiraani. Min mi kama tun mi arta mi wona ka suudu goɗɗo min. Hare, hare. Ɗum de. O way, anndi am bébé, ñande goɗɗo yima, a waɗa ma. Min ɗon so tawi ko nii de, hara ko problème ji ɗin nii ñande o ñande. Haray ɗum ɗo min ani nii lan de, nani a faalama la sunjude few. A ñande o ñande ko problème, ñande o ñande problème ma on ko gooto. Min ɗon so tawi ko nii, haray jooni mi anndaa so tawi woni. Tawi ko ɗum fanɗo ay mi waɗa. Ko mi diwi cuuɗi ɗo fof, mi ari an kama ɗo. Ɗum noon fanɗo. Hanko téléphone, appareil ji woni. Na fii ɗo. Eyi, min ndela yo mi yaw, yo mi yaw ka mawɓe. Mi yaha mi ittina mawɓe, mi nannga waɗugo mawɓe. Jooɗa fanka bude waɗa wasina. Na ɗum ɗo fota, ɗum ɗo moƴƴiraani few. Sona ɗum min a sonjay lawol. A duwaaka waɗde ɗum ɗo. Ah, bon. Si mi faami, ko mi naati ko hakkunde ma e mawɓe mettima. Na fii ɗum de. Non, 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 haala gonga mettima. Sa faala kadi mi hakkide mawɓe, lawa hakkide ɗon. Parce que ko ɗum woni mi jibi mi waɗde trajet on. Ɓernde ma nde walaaki a sansani lam. Si tawi noon, aray, mi hakkidi on, lawa hakkidi on, parce que na an toon jiwo. Min sa yilan déplacé de mi diwa cuuɗi, mi ara an kama ɗo. Mi waala kama ɗo, mi waɗa pique-nique fof kama ɗo. Ko ɓaala yiɗuma. Mais si tawi noon a sansani lam woni, anndina lawni mi mbiya, mi jokka haaju am. Na fii innugol de ya jokka haaju ma. Kono kala client kadi ko wonɗa waɗde ko. Piiji ko wonɗa waɗde ko jooni ɗum anndi. Iye? Suɓa waala wudde yitere. Hi? Hi? Ay, ɗa wawi wudde yitere. Ko ɗum jooni ma o téléphone. Kono ko gere. Non, non, ko gere mi faala waɗde. O anndi annda tiri problème. A sanji, a sanji. Mi sanji, ko accu min nama an a sanji. A sanji. Nani wondi noon en. Hi? Tami jaɓɓite waɗ trajet on. Fami kene nani waɗi trajet on. Nani yaltana lan haalaji gon. Donc quoi. Accu min nama an a sanji. Non, non, non. Accu min nama an a sanji. Problème ji ma ɗi jooni no ɗuuɗi trop. Mi annda ko jokkuɗa nde saare. Sa yila yaltude mi yaha mi ittina goɗɗo, woɓɓe mi adda mi jonna ma an. Ko ɓay walla yiɗuma. Kono jooni mi annda ko woni wonɗa ala waɗde. So tawi noon ko ni, ara jo giggol ngol no waawi wonde hakkunde men. Ya kamban kenan ma. Ça va? Sukola nene na masude. Ala to. Sukola nene ko mi ɓe tabi e goûter laissé. Donc, min mi yi'ima ɗo fii ma ƴetti lan fewde. Togola nene, min non na goɗɗum ngo mi faala de, mi faalama jombugol. E non ɗo ɗo wonde ɓure yimɓe ɓen fof. No fanta ɓuriri non bisaab. Est-ce que no wala huntande faala? Ko faalaɗa o mi huntani Tokola nene, hakkunde e Allah de Tokola nene. No fima yettilan, na wawi ɗo wa biyowol 20 millions ngol ɗo aran tigi no faala ngo hoccude. Min non ɗum no fof na problème no feewa. Woni to mister o wawa ila waɗande faaleji adi. Ɓe ngare ɗum ɗon ko problème ala. No Tokola nene mi waɗante fof. Sa hawri o wawa ila waɗande faaleji adi. Nan naati susunini ko 7 minutes. Nayo ha wala. Awa, awa, gasi, Allah ala, ko 7 millions, ɗum non tun. Sere mo 7 millions la naati ɗum ni, firu ni, no ƴawi min no mapin lan. Wallahi, na ɗum min tigiri. O faami, min tigiri ɗum ɗo. Na problème non e feewa. Iɗa anndi min ko alanda ala wogol min mi waɗante. Ah, min. Ah, si tawi tun en aldi en feppi. Ko hakkunde en e Allah ko alanda ala wo mi waɗante. Minuma en ɓurira yimɓe ɓe wa ventilateur climatisé. Ah, ɗum ɗo fof ko juuɗe mo woni. Min so tawi on waɗanay lan ko mi faala ko, hara kala ko mi landi on, on jonnay lan. Ɗum ɗo wona problème non. Min de mawɓe si tawi wawa lan waɗande faaleji an ɗi fof. Wondirani Allah mi jonna e hoore an. Ɓe gerdu ɗon tan wo. Billahi. Min non, ko min ɓeynata vieux goûté. Miɗo anndi ɗum goûté de, goûté lesi. Ko min ɓeynta vieux goûté lesi on ala ton. Si tawi mi jonnima pipiru an ɗum. Ah, si situation janndi no kelɗi de. Accu de. Siɗa anndi. Accu, accu, accu mawɓe. Wona mi ƴettu hoore mi jonnan ɗo an ɗon lan, wompito ɗon lan, tusse lan lan. Ɗon anndi min kadi mi yiɗa ɗum. Non, min mi selata kono so en haaldi ahadi. Ɗum ara jemma ɓe min ɓen gon ala non o fatike woni duuɓi 4. Ɗo ko ma mi rattrape ɗum non taw. Si mi rattrapike ɗum ɗon, on tuma non kadi ndaara no waɗira ɗum am, parce que ɗum ndaara ɗon kun ɗo non no fanti ko. Wallahi kun fanti. En anndiniraali. Ko kun fanti. Awa mi alanima ne. Woni ni, eyda jo. Oɗo men nas ɗo ngesa ko mon, kun ɗo no fanti. Awa dey. No mi ɓeydirta noon dey ko yaani. So ɓeyday koy. Min nani ko mon ɗo, min Alpha Condé, na to jiɗe am. Min nani ko mon ɗo Alpha Condé, na to jiɗe. Ɓeytanima gooto. Subhanallah. Aw ɓe waɗe koye jowoy. Waɗe koye jowoy, nange no ɓuli ni, miɗo ronke kof. Ah, ɓay de ɗo faala wallude ɗo, on watte ka koye. Awa, e hiye. Mi haalanima. Ko kedi ɗo? Ɗo aray ko no hiidiroyten, parce que e waɗa e 20 heures ɗo. E 20 heures. Ah, e 20 heures ɗo, andi Alpha Condé no faala la yiɗi. Anda ɗo ko fi on. Kono andi joni problème, andi ɗo joni ko en hiidu. Parce que aɗa andi joni ɗum ɗon harma, hay sa jomba e goɗɗo ɗo wawi hiidude wondeje ɗen. Joni seeɗa seeɗa, andi waɗugo fiançailles. A faami ka? Ɗum ɗo fof problème ala to. Andi ko noon e wawi hiirude. Accakke tummo min ko wonna lan du faaleji an ɗi. Si tawi ɗo waɗande lan faaleji an ɗi. A wannay lan min kadi faaleji an ɗi. Min kadi no problème o ala toon. Na problème. Ah, min, se ngaldi mi wondiri Allah, ko min ɓeynata vieux goûté. Oh, problème. Ko ɗum mi gollirta, ko ɓeynata dewis. Ko ɓeydanta lan ɗon goto mi waɗata. Joni waɗen kikiɗe, sa laatini, mi laatini ɗi joyi. Mi wondiri Allah taguɗo lan on, si mi fena yo mi feggo ɗo joni. Accon non, kon ɗi kori. Kori. Iyo, mi ronki ko. Awa décali, je vais te zier. Ɗo noon boɓi ala ɗo, hein. Ɗo on tigi yaay ɗo, kono ɗo ŋaññina to ko dañi. Kono noon boɓi ala ɗo koy. En nan Fuuta ɗo woni. An noon. Tatike fiya faman no haa tawi ɗum annike, mais a yii ɓay a fuɗɗike mettaade répétition ji anndi ɗi foti ɓuri ko baawe ma waɗata kon ka. Wallahi de répétition ji ɗi no foti kono noon. Awa, mi hoolaniima ɗo. Hoolaniima de, kala ko yalti nder to. A ƴetta pokasi o. Mi ƴetti, a anndi e nder golle kala si giggol alaa toon ɗum fotata. Ay ka, kene faaro to mi waɗaani. Ni mi alaa faaro. Faaro ɗum seeɗa ni, ɗum ko seeɗa ni. Ko ya faaro noon mi waɗa amira ni an kadi. Min ya amir ni. Eye, na mone mo maître. Yilto ko fokkudu. Min ni ya amu ƴetta o paɗa. Mi ƴetti. Ni, waɗu ni, ni, waɗu ni, waɗu ni. Ni. A wotta e woni. Mon maître. Donc an kadi a faala yawaade? Mon maître, non, ko pa on, o pa mo ekkintinɗo lan haa waɗirani ka hoore. Donc an, Non, mon maître, na ɗum. Mon maître. Sa filliti kam, ayde hoore ma, kamil waɗaaɗo, sa filliti kam, mi tuppa e ma. Sowasi o. Wayla wolande ɗum. Ko ɓe, ko ɓuri yooɗi. Ƴay. Ya cikki ke ɗon haa a bonni o carbotage ma. Yalta Allah e balɗe ma ɗen. Donc, a darloto laawol, sowasi. A darloto laawol, sowasi. Hey, hey. Ɗo, ga, to. Ñande mi yiiti oɗo, marta Allah e balɗe. Haala ma, mi wima ƴettana. Ƴettila ha. Ah, ko ɗo woni kan, c'est mon maison. Ah, min si mi ma, mi ammante taw. Wonante ni. Hakkunde mi arde. Joni noon ko no watten, parce que en yewtuno, mi jonnonoma ɗumaaji ɗum. Joni, koye ngaru wonen ɗo seeɗa. E ɗum manna ɗen seeɗa, fijjen, a faami. Joni noon hata a cakke. Ko dewgal alduɗen, kala falla jeeɓoto. A ɗum kono, amu ko aɗa anndi. Ala noma de, min ko mi vieux guute. Faami ko wonɗo vieux guute, wo ko wonɗo vieux guute. Nani aljeri. Min on falla ñokkude sohna fari ko ta. Ala ma jombude, siggi kono an kadi, mbiya faamu. Min ko mo ɗon wata naate nder suudu, wata naate. Awa de. Ayi ɗon ɗum. On nani ko wala ko suudu, min ina yiɗi ɗum suudu. Wata naate nder suudu. Ah, min kala yiɗde créer jiyam ɗum. Joni e waɗa règle on tracé. Ko woni ko mi waɗi. Nange no woni. Ko fani walla mi waɗa hay ko 150 kilos, 3 kilos. Atti modi an kadi a est-ce que minute ngotu. Yande mi yeeyi yam. Janngo mi ara. Allah ko ko. Seconde ngotu. Janngo mi ara. Janngo inchallah. Est-ce que gotum turum fe? Janngo mi ara. Ah, ɗum ɗo dey, mi découragé ke. Koto on découragé. Ɗum ɗo mi découragé ke nan. Koto on découragé, encouragé ɗum. Mi ara e janngo sa mi yaw. Ani noon ɗo min ɗum an nasi ɗo ɗum an joni e waɗa kicciɗe. Joni mi yaw, mi yaw. Janngo sa yiɗi ɗon ara, wawan aran sendirde ka. Ere ala ɗo nan. Ɗo on tigi. On tigi de. He, mo katade koye dimbugol. Katade mo waɗani, mo waɗani, mo waɗani o ɓiƴan kono. Abonnez-vous et laissez votre commentaire.